E wodi goɗɗum habaru kayɗiniɗum e nder deftere fuɗɗode ceninde. E wodi Adamu e Hawwa'u ɓiɓɓe nder gesa Aiden. Ko nden ko woni nder gesa ka o hokki lekki woduki yonki bo ɗum boɗɗum na seɗɗa nden ko ɗume e woni deydey no hani amma e wodi wokki lekki ki Allah wiɓe to ɓe nyama ɓikkoy maaki ngam ki woɗa ki warayɓe. Ngam non Allah wiɓe to ɓe meɗa ɓikkoy maaki. Ra bo ɗum saɗa ko amma e nder gesa kan wodi mbodi sey ndi wiɓe haala feere ta nyami ɓikkoy lekki kin koy waratama gonga kan woni koy gartite bono Allah. Nde Adamu e Hawwa'u jaɓi ko ndi wiɓe sey ɓe nyami ɓikkoy lekki kin. Ngam non belɗum gesa ka Allah tagiri moƴƴere e belɗum. To ngam ɗume bodi tawa nder gesa kan fama e ndi wolwa e yiki am e wodi shaɗɗum. ɗum fi kayɗiniɗum ko amma e wodi ko ɓuri hayɗinaki hanjum woni e nder deftere ceninde fa wi'ayi ngam ɗume mbodi ndin tawa ɗon. Ɗum e holla ay mbodi ndin indi nder tandiji ganyaɗi ko o wi'i nden indi tefano ndi foɗirta yimɓe nganya ko o yiɗi nden bo moƴƴere Allah nde re'ata wanyuki ko Allah yiɗi yaariɓe to mayde. Ngam non bodi ndi'i woni fuɗɗode hacce bonnuɗum duniyaru yonki meɗen daga ndenno ha yaki hande. Amma e wodi kammunde e nder ɗum habaru ɗum Allah waɗani Adamu e Hawwa'u alkawal belgal ɗo. Amma e wodi goɗɗo garayɗo ɗo o yeeso ɓiɗɗo Hawwa'u pusayɗo hoore bodi ndin e hacce mayri. O magay ɗum daga to fuɗɗi mbodi ndin ndi fe'aymo teffere nden hanko bo o pusayndi hoore ngam non ɗum laatoto wonnere mawnde. Kanjum woni alkawal kayɗiningal belgal ngal Allah waɗi sey habaru ɗum dari ɗo ko Allah hocci goɗɗo biyeteɗo Abraham o wi'imo daga nder lenyol maɗa belɗum e barka ɗum so'oyto to lenyi duniyaaru fuu. Laamiɗo arandejo daga nder lenyol Yahuda woni Dawda o konowo mawɗo ɗum gaɗoto ɗum kanko woni pusayɗo hoore bodi ndi. To en tokki lenyol ngol en taway goɗɗo nder ɓiɓɓe Ibrahim go'oto nder taniraɓe maako biyeteɗo Yahuda kanko heɓi alkawal ngal daga nder lenyol maako laamiɗo on wurtoyto o bo laamo duniyaaru fuu o bo waɗanaydu jonde jam e narral duniyaaru heɓay nyamdu e ɓiraɗam e ndiyam innabojan daga to ɓiɓɓe leɗɗe duniyaaru ɗum welay. Neɗɗo artuɗo heɓi laamu nder lenyol Yahuda woni Dawda o bawɗo konu ko kanko woni pusayɗo hoore bodi ndin. Amma sey ɗum tawi Dawda ma e wodi irin ɗum ɗon hakke bo ko moye ɓi neɗɗo o wawayi pusuki hoore mayri non no ɗum hammino fuu e non Allah waɗani Dawda alkawal on ɗon laamiɗo o waroway daga nder lenyol maako. Amma ta tokkitake habaru ɗum a yi'ay ko moye laamiɗo e jamanu maako ɓe tampi e bo o ittama ɓe tokkirani mbodi ndi ɓe cuɓi hakke ɓe tokki ceede e rewɓe e bawɗe ginni. To ay fuunde nden ɓeydi wonnaago ɓe fooɗi leydi Israa'ila ɓe jaarindi nder lallere haa leydi laamu hallende bi'etendi Babila wari hocci yimɓe ɓen. Ngam non wala laamiɗo kebbinɗo alkawal nga'al. Ngam non waɗi duniyaaru fuu bo halki. Amma e nder balɗe ɗe nyuure e wodi woɓɓe bi'eteɓe annabo'en ɓe ngaɗi ka woluki dow on ɗon laamiɗo garayɗo e ɓe ngaɗa ka holtinki dow alkawal e on ɗon garayɗo o nyama jaalorgal dow hallende e hakke o wartira e gesa kan. Go'oto nder annabo'en bi'eteɗo Ishaya o wi'en ngam ɗume laamiɗo on ŋatete. Ishaya o wi'i ɗum ngam hakkeji yimɓe ɗon ma laamiɗo on o nawneteɗo faa o ware amma ɗon e ɗon o ummitoto. Ishaya nyamri yeeso e wiki o yaray torra nawnoɗe ɗen gartay ko yamɗitinta yimɓe. Amma alkawal kingal faari'i wala laamiɗo pusuɗo hoore bodi ndi nden bo mo ɓe metti dow maako o warayi. Hanjum waɗi alkawal kesal fuɗɗirani en tariha Yeesu Najarankejo naa bo goɗɗo neɗɗo tan mere amma ɗum goɗɗo garɗo hebbitina alkawal gaɗangal ndenno. En nani daga to lenyol Dawda Yahuda e Ibrahim emo filo nder leydi Israa'ila emo waajina wiki yurmende laamu Allah waroyi o bo fuɗɗiri e haɓanki hakkeji yimɓe e talawol yamɗitinkiɓe emo yaafanoɓe hakkeji maɓɓe e hallende maɓɓe. Yimɓe ɗuɓɓe jaɓi joni kanko woni laamiɗo mo ɗum waɗuno alkawal e waroya.
Sey Yeesu fuɗɗi wiiki tokkuɓemo, mi wartay laamiɗo, mi wadday salama ngam mi hoccay hakkeji yimɓe dow am. Ngatol kallungol ngol boodi e nawnoɗe maagol. Non ɗum waɗi, sey ɗum holliri bo aymbodi ndin nyaami jaalorgal. Habaru ɗum holliri bo ɗum fii kalluɗum. Sey to en ndaari ko waɗi Yeesu ummake daga mayde. Fuu inon hakke e mayde jooɗi. Ɗum warti caɗɗum nder duuniyaaru meɗen. Ay deftere Allah ceniinde timmini e hokkugo en habaru dow no balɗe timmode duuniyaaru. Yeesu wartoyay timmina kuugal maako. O waray mboodi, o halkandi haa abada. O bo wartiray mo'ere Allah gonunonde nder ngesa Eden nder duuniyaaru.